Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on mi ñagani mon Allah moƴƴere jaam e kisale nden ko Allah e moon kala to mbawɗon wonde e wonirde émission mon foyre nalankoɓe avec Martha Linda chaque mercredi 16h à 17h à Pinal TV bon hande gonduɗen ɗo ko mo ganduɗa ko wona neɗɗo cuuɗiɗo e aduna o wona neɗɗo cuuɗiɗo e nder Mali wona neɗɗo cuuɗiɗo e caggal Mali soko on woɓɓe ne mbiyamo Flake woɓɓe ne mbiyamo Gallo Nafaka Dogo hande ko kanko min gondiɗo avec Martha Linda no mbaɗɗa Alasko ouais ça va alhamdulillah jawnema jam tan sago meɗen no wuro ngo way wuro ngo bon yimɓe ana e munuji muɗum nde jiila yiilaji no jirɗani tan munuji e manaji an joni ka goppala wawa haalde pular tan tawa jillani hen goɗɗum miɗo wawi haalde pular tan tawi jilla hen goɗɗum ka no golleɗi wardata ni tan quoi ko munu ay mana o ɗum welnata ɗum quoi ɗum waɗen sukkar quoi ok Alasko soyez le bienvenu e plateau men émission men foyre nalankoɓe nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiiɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala oɗo saaha mi salmini kala mbawɓe tawede ana waɗa émission o suwi wakkati fou eɓe jowta eɓe beltana inchallah mi jowta en hoorema saabi de so wona an hunde safata quoi so wona an ɗum welata de kina tawi an hoorema kaaride warɗa joɗɗa aɗa yewtina yimɓe donc an hoorema aɗa hasindini jowteɗa jowtete ɗum d' accord o weltana a weltanama ha woni gonga donc ko oɗo woni Alasko oɗo woni mogiyanke men wona Alasko de hono wiyete Alisko ko Alisko quoi voilà sa waɗi Alasko joni dan jaaɓe windode dow YouTube to Alasko ɓe tewton fa ɓe tampa ɓe jeerta wona yinnaro yaltoni andi Alisko ka yaltatade donc ɓe jaata YouTube to ɓe mbinde Alisko voilà gaɗa to mbinda Alisko ɓe mbinda wan tafon wan Alisko wan o ko firti kanko goto tan voilà wan o bon fou ana hen quoi unique quoi ana hen goɗɗo ala voilà wan kedde o yan yeeso mi jaabe quoi par ce que wan o do jambore kadi ma en gartu kon he e ngara e muɗum fou salla jaaɓi inchallah bon émission men foire nalankoɓe toujours ko nalankoɓe mbaɗanmi ɗo invité pour anduɗeɓe holi kamɓe hande a yettima ɗo Pinal TV émission foire nalankoɓe émission Martha Linda mbiɗa yiiɗi kalna bandiraɓe musidɓe tedduɓe holi an holi Alasko to Alasko ƴimmi hoto Alasko jooɗi holko Alasko waɗata oɗo saha Alisko mbiyetem ko Ali yettetem ko wan nder musique o kañe comédie o addi wiyede wan Alisko kañum waddi inde wan Alisko ne wan toroɗo machallah o mbeɗa andi ndeɗo yettodo no fewi so mi nani wonɓe ɓe tan mi siftoran debbo toroɗo jontaɗo soko on woni yayi won guila ɗo ha Madina Koura mi salminimo mi juurima mi salmini bandiraɓe makko kala to wawi wonde wonirde wonɓe ɓe ko yontaɓe on paami bon Alasko musique joni haade men e jokkude e namde jiɗmi ko jimanamen ɗo tan musique ma mo ganduɗa baɗɗoma lancé pap ne jimɗamo tan ha o waɗi fito jaggi aduna o foof ronki dillude ok probléme wala ɗum ka ɗum woni golle mi yawri ɗum ko ok bisimilla natu ko wonanima wata natu ko walanama hal ko wonanima wata halu ko walanama ɓe ñalla eɓe felana kam eɓe sika mi nanata ka ko kalɗa ko mi nani ko kalɗa caggal am ko mi nani ko gaɗɗa ko mi yi ko gaɗɗa suɗɗa kam ko mi yi ko kalɗa ko mi nani ndeysan donc koɓe kaali ko fof a nani voilà koɓe cuuɗma ko fof a tini ɗum fo mi maati mi yiiri yitiram ko hani yiyede komi narde noron ko hani nane ko d' accord nde parɗa ɗum nde woni jaltinɗa musique o voilà jateji tan noon quoi mi ƴeewi kulle hewɗe ko heeɓi kam mbiɗa andi an wawi heɓude yonoroɓe am ndeysan ayi bon mi ƴeewi katen ko ɓuuri hewde e neɗɗa ko hande neɗɗa ko noon tan yarata hande quoi yimɓe hewɓe an naata ko hana nadde ɓe kaala ko wallanaɓe tu vois mais fati miile on koɓe gatta ko ɓe jiyataki hen quoi ndeysan ana wawi deyinɗa cella jomum ko ɓuuri hewde ana wawi ɗum joppida jomum e Allah ndeysan noon tan so wona ɗum
kulle kewɗe no waɗa a tawanan hoore ma aɗa anndi an watte ɗo aɗa anndi ko joomum watte ko aɗa yiya ko joomum watte ko mais a ƴeewan tan yimɓe wawa fodde cela quoi ndisani voilà mais son o wona dow am min tan woni mi ƴeewi ko heeɓi kam fof no wawi heɓude goɗɗo miɗa anndi kulle goɗɗe ɗum haali ɗum les jateji an tan ittumi waɗi calculé on ko yiyatmi an waɗe yimɓe woɓɓe kawrinmi quoi ndisani voilà jaltinɗa musique hoore muɗum machallah wawi wiyede neɗɗo no wawi dimbade ta kasa heeɗirki ngol hakkille a faman faamu goɗɗo kasen ko voilà jimol ngol ko conseil ni conseil mais conseil ambiance quoi waɗa sukara no waɗa lamɗam ha saafi voilà allah ko jumri noon machallah mais alas ko wonko mi famani sa ɓami a daari mbiya alas ko o mogiyanke woni yimɓe mbiyata mbaɗo chat aɗa heewi jalniɗi mais kadi so musique o sa rokkama ɗum kadi mbiyata ko ɗum ɓurɗa wadde maîtrise hoko addi ɗum ɗum ka Allah ni wawi hokkude neɗɗo sowona ɗum neɗɗo wawi hokkude hoore mum ɗum ɗo gayde machallah inchallahu golle ko dokki Allah quoi voilà Allah ni waɗiri noon vraiment min kam ɗum ne hawni kam ha sa jooɗimo ɗaɗa haala jalnide tan mi majjat so gayni kadi somi yima kadi aɗa e nder musique o ha mi soyno kadi ha mo machallah d' accord guite leydi toujours ko ɗum min mbiyatam nalankoɓe min kala to ɓe mbawi wonde wonirde bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe mbaɗen feere tinnoɗen e nalankoɓe ɓe surtout oɗo boy mi yiyano hono makko e nder nal tawde tellement que mo wawi rap o gayna kadi wawi jimɗiɗi o gayna kadi ha technique makko ɓanda foto ittata technique o ɓanda ko sigaso walla ko puccala non technique o wakkati ana wara e ɗoyɗi quoi ha bo voilà Allah tan wallirta kam quoi taɗɗani tan technique ara ɗani tan yimmoɗa tawa won ide mo keɗɗa wawde dimbude koye yimɓe woɓɓe wo jallude yimɓe woɓɓe ɗum quoi ndeysan donc ko mbiɗa koko dokke Allah machallah ha joni yallah yaw ɓeyda amina ya rabbi alas ko joni e garani e namde men jimmi namnadema nalankagal an ka toroɗo jetteɗɗa ko won mbiɗa to jeeyeɗen bon minen yimɓe amen no jooɗi laamu kaka village o hoore mum no wiye Dedougou ton wonno village amen mais min horanmi finay toon min nenay babam fof ko Sigaso jooɗi voilà min horan Sigaso ni ɓuuɗum andude sanne quoi Sigaso pinɗa Sigaso ɓurɗa wadde maîtrisé voilà Sigaso mawnumi ɗum bon an joni mi peccata hakkude banggue ma wona Abidjan banggue ma wona Mali quoi Sigaso ne ɓalli Côte d'Ivoire ha par ce que mi wata ko ɗin technique uji non bon on wawi tawi technique uji woso ɗum quoi par ce que mi ñaami woso de donc woso ɗum woso ɓurɗa jamde voilà woso kañi bon min ayi woso kañi kosam en ndeysan ana moƴƴina hoore neɗɗo sanne quoi voilà ko addan amin janggo min jaaha min salsal ɓe jaaha mbarbine woso joƴƴine sukaɓe mumen mbiya yo ñaam mais aɗa andi ñebbe du ana moƴƴi neɗɗo ka wona fagaɗo fof quoi ñebbe ana moƴƴi e babaɓe quoi babaɓe ayi ɓen inspiration muɗum fof ñebbe hokkat ɗo ayi inspiration maɓɓe lobbon tan a joni inspiration ma o addama ɗum ko woso e kosam yo baba woso e kosam ayi baba ɓeede e mais ba ana wawi latade woɓɓe fama wiye babaɓe kono minen ɗo min jooɗi ɗo yomin joloɓe won yimɓe an toon baaɓe mbiɗa andi ƴeeɓe baaɓe ɗum ɗum jonde quoi meɗen toñodira quoi ok ɓe yinkoyame muinakoy quoi d' accord mi faami bon Alex min jimaka ɓippullo mo ganduɗa daraniɗo hoore mum jiɗɗo leñol mum a nana ɗemɗe ɗe kewɗe mais a nanggui musique ma aɗa yima ɗum e pular koye base ma o koye pular mais aɗa wawi aɗa irta hen quand même tout le temps ɗemɗe goɗɗe mais e nder galle est ce que a heɓani ɗon caɗele taw jinnaɓe ne jiiɗi walla ɓe jiiɗa wa mi heeɓi hen caɗele jinnaɓe am ɓe jiiɗa ndeysaan ɓooyi miɗe laawol ngol mi heɓay mi yalta no jiɗirmi kasen dum haalaji kewɗe anayi ɓe jiiɗa quoi se wona jinnaɓe am min tan de affaire yono no laatade musicien na comédien les communauté meɗen no fulɓe ana tiiɗi trop par ce que fulɓe mbiyande ɗum wona alsilama bon kulle ɗe ko ɓe miiloto ɓe mbiyande sa naati hen tan a laat toon jaro drogue ngaji na a laatiki neɗɗo pirparaji mo wala e nafa ayi tawi wona noon ɗum wori neɗɗo tan wawi laatade neɗɗo laatoto hoore muɗum tan ko Allah feccanayma ko a laatata ko ɗum quoi
donc musique na comédie bonnata neɗɗo tam wawi bonnude hoore muɗum ayi mais fulɓe gonno ko jate mum wala dow ɗum kamɓe ka sa laatike artiste na comédien tan ɓe mbiyande anka abonima timme anka tilike quoi wona noon way ɗum woni so jinnaɓe jiɗɗo waddema encouragé kamɓe ne ɓe kula ɓe mbatta haɓadema ya oppu non min ka jinnaɓe on yiiɗa wadde ka encouragé ɓe jiiɗa jaati quoi kamɓe ka wayi tawi joni ɓe gara hen turo ana joni tawi mobbo mbiɗa jogui Allah walla na dewtere an joni loggi kurus ɗum ɓe ɓuuri yidde ɓe ɓuuri yidde fay so addani hay mbuɗu tawi kuri tan mbiɗa jogui kuri wurda quoi eyi toroɓe ko ɗum andira toroɓe ko ɗum andira oui koɓe torotto men Allah jaabo so si mawni tan donc dan jaltuɗo hen laatiɗo goɗɗum gasen ko wona jannguɗo Qur'ana tan quoi oui gonga ɗum kadi ko gonga bom leñol ngol bandiraɓe musidɓe tedduɓe jinnaɓe rewɓe jinnaɓe worɓe toujours ko ɗum ha joni ko ɗum gartatane mum il faut que ɓe paama bani aade neɗɗo yahata ko wona feccere mum kala ko ɓiye wawi wonde duwono ɗum kala lawol ngol wawi jaggude surtout hande aduna mo gonɗen o aduna moderne o nandani aduna men hanke o nandani aduna men heccanki ko aduna o hande aduna koko wakliti so sukaɓe ne baklitto e aduna il faut que duwono ɗemɓe ballonɓe mbaɗonɓe encouragé pour que ɓe gone e mum ko eɓe mbaɗa hen eɓe keeɓa hen nafoore wona toujours wadde ɓe découragé e huddeɓe wadde ɗum ɗo saabu ɗum min mbawa wonde hay hunde so wona onon jinnaɓe ɓe so leñol ngol ko ɗum min mbi fof yo yaltu hen yaroɓe yo jaltu hen jalnoɓe no Alex koni yimoɓe ha fof yo ar hen amin jiiɗi quoi foɓɓoɗo mandano bono wiyete foɓɓoɓe yimmoɓe fof ɓe ballata ko yuman yangue ko yo weltan leñol ngol min jiiɗi ko yaaja mais mono foof so wi ɓiyum watta ɗum ɗo watta ɗum ɗo watta ɗum ɗo ko golle puyɗe ko ɗum muski leñol ngol ko ɗum nawri leñol ngol caggal ko ɗum waɗi hande leñol ngol tampere tampuɗen foof ko ɗum tampini en il faut que paamon ɗon hay hunde ko tampini leñol halpulareɓe hande sana mono fo wi ɓiyum wonata jimowo mono fo wi ɓiyum wonata nalanke mono fo wi ɓiyum janggata mono fo wi ɓiyum wonta journaliste mono fo wi ɓiyum watta ɗum ɗo so ɗum yiyaka e leñol holno leñol yarata hono leñol ɓamtorto il faut que jinnaɓe kadi ɓe paama ɗon o alas ko si en diwi nden toɓɓere bon par ce que min anni aɗa yima yimol gotol ni a jol ko jarabi ni jarabi jaati joni musique ko Oumou Sankare ñemtinɗa walla ɗumne ko techniquement tan aɗa jammatɗani bon o technique studio tawi kam quoi mi yeehi no son ammo ngammi a cappella muɗum joni o yende son o han timmudune ñande mum jaami studio to beatmaker an omo holla kam instrument ngaji keɗimi on instrument guila keɗimomi andumi o instrument wonko wawmi wadde dow makko quoi o weeli kam quoi to nanggumi instrument o jooɗoyimi miiloyimi dow makko donc hemi projet dow makko quoi tawi suka gotan toon kanko ɗum o comédien debbo donc noddumomi kollitimomi affaire o no wordi ɗum nangui hakkille makko welimo quoi donc min jawni min gaɗi son o min kawrini e kedde son ngaji ɗi min joppiti son o bientôt clip makko ɗum so Allah jaaɓi koye lawol woni mais yiman public o son yiman yimɓe yeeɓiyankoɓe ɓe paama son o koye lawol woni donc mi waɗan couplé o comme référé o min jabodiri toon donc mi waɗan couplé o ɗon ɗo min e hooran ɗo d' accord a wawi wadde ɗon par ce que min kam mbiyami ko haalde mbawa yimde I love you baby kofe kuma fili kofe maseri kam taltumi baby ikani banga kuma nefe mai jarabi nsile no sumale no mega sansila ni banga kuma nefe ote totona rankini fili kerefe ki madonna iga bizu ani kalemba demba kenna olala achiena utarami voi adarala uye mega kobi adarala hey enemy ala bonima Allah bonni ennemi quoi. Voilà. Allah bonni ennemi bonni affaire am quoi. Machallah, machallah. Inshallah. Bida ko Alisco. Wan Alisco. Alisco. D'accord parce que inde de min horam ko Alaxon bindumi ga ndeka ha. Wana Alaxo de. A wadan wan tagal wan o mbada Alisco kon min hora Ali wetem. Sko o beydi en jonka lati no inde yimona inde ko lati ko fete fi o baggu non ka Alisco o yalta Ali o ka tan. D'accord. Machallah, machallah. Bon, Alisco, on artima do hono juruda
oɗo saha hono jiruɗa nalankagal no wayno ar e nder ar tiiɗalla mum no wayi mbaɗa andi hannde caɗele ɗe ne kewi muno fof yiiɗa yiide goɗɗo ha holko mbawɗa haalande bandiraɓe seeɗa e ɗum bon ko mbawmi haalde banggal ɗum yon somi faami haalama tan yono hoɗum jiimi hakkude artiste en voilà bon min ka ko jiimi en ko hewɓe an toon yiɗodira so yi hewɓe laatake hen hunde ɗum kammari bañodiral ngal an aɗa andi neɗɗo wawɗo wallude ka aɗa wawi hollodirde men o walla kam a jaɓata hollude kam mo a jaɓata hollodirde men aɗa andi somin jiidi ɗum o wallan kam mais enen golle men o en fof eɗen andi so neɗɗo wallaka en yahata yeeso donc e neɗɗo latta ko fe hunde caggal ko Allah feccan ɗum ko quoi mais fof ken jiiɗodiren dangodiren laaɓodiren ɓerɗe ballodiren ɗum watta deeso ko gonɗe e muɗum ko laato sago meɗen en fof voilà ko mbawmi haalde tan bonki kañi haasidaku bonɗo walla fof ko nafata neɗɗo laato hoore muɗum tan laaɓna ɓerde muɗum yo Allah wallete quoi ndeysan ɗum ko haasidagal heewi hannde e nder haasidaku an heewi hen sanne sanne wona seeɗan ɗum hay goto yiiɗa goɗɗo yaha voilà minno mi yiyay neɗɗo yono ni ennama artiste mi yiyayde mais miɗa andi jateji muɗum quoi bon holko mbiyata ɓen yimɓe enen fof ndendi aaro enen fof ko fandade wotere nde holko mbiyataɓe yoɓe gaccu ɗum ha conseil hol conseil mo joganɗaɓe bon conseil mo joganimɓe tan wala ko ɗum nafata quoi koɓe miili yonno a haaɗi kam moƴƴere aɗa andi min so aɗa wawi fecca aɗa wawi Allah feccata de mais aɗa wawi latade sababu mi heeɓa moƴƴere sa faliki hakkude e muɗum a laataki hoorema tan gaɗɗa ndeysaan par ce que a waɗi a waɗa e fou mo natɗa hakkude mum e moƴƴere muɗum o Allah waɗnamo moƴƴere ko feccana mum quoi ndeysaan donc haasidaku wala fof ko nafata bonki wala fof ko nafata jokkodirem juuɗe tan laaɓodirem ɓerɗe golle so en golli tan ko tewten ko heɓete inchallahu rabbi bonkiki wala fof ko nafata min ka ɗum tan mbawmi haalde goto fou lamna reedu muɗum anda hunde meɗen noon enen jeydi enen jokkidinde enen woni le golle goto quoi golle diggal en fof en golle diɓe donc so en fof en golle diɓɓe sa yi miɗa yaha yeeso ɗum welayma a naari a falike a naari bonnude ɗum ɗon a bonnani hoorema sabbi an wawi latade so min mi yeehi yeeso so jomum yeehi yeeso an wawi wallirde ma andu jotoɗa to wonno to wondi mais sa falike a waɗi hoorema neɗɗo mo Allah tagayno moƴƴeri tan bonan mais ɗon on mi nani musique ma goto mbiɗa ko tagui jomum yafotako koto wona ɗum kadi miijiɗa ko tagui a yafotako mi nani morceau ngel ha yafatako mbiɗa hoko waɗi o jomum yafotako son o ko bamarankore na fulfulde ala son o ko fulfulde son o ko fulfulde ko tago o yafotako walla ko tago o yarlotako hey no mi yiitay mo tawa heɓa ittitre hande ça va être chaud parce que mbiɗa joguimo ɗo je pense que mbiɗa joguimo ɗo ay sa aɗa joguimo ɗo aɗa wawi hollude kam mbiɗa joguimo ɗo way mi anditi eyyi son eyyi mbiɗa wawi wadde acapella makko seeɗan tan voilà miɗa yeeso ma Allah waɗi a yarrata ko hoɗum waɗi anniyama no boni ɗum waɗi aɗa jokki kam hoɗum waɗi a hewtata ko Allah waɗi ɗum wona neɗɗo waɗi a hewtata ko Allah waɗi ɗum wona neɗɗo wiɓe na yiɗi kam ono woni sakira ɓam ono wiɓe yiɗa kam walla ko bonnanta kam o ñamminta kam o jarnata kam ko nafata kam a baɗa torrata kam aduna goto fure giɗaɗe mum ndesan waw ko ɗum an c'est-à-dire que alasco ɓe faman hay hunde alisco no alisco an technique ji ma ɗi ina waylo joni an ko aduna o gonɗa e darde no film uji ɗi gone yarude ɗi mbaɗa capteta mbatta ɗo musique jima voilà ten sa yimi ha buto ha ene dillina gonɗo misida buto neɗɗo nani kañum tono wawi immade dimbo voilà machallah woni bik bon Alexo est ce que ko puɗɗoɗa musique hande a yaltini album walla
jimɗi tan dani enregistrement mbatta e téléphone aji walla e réseau sociaux bon ko puɗɗum yimɓe warde joni mi yaltina e album ka mi yaltini mixtape on wara no demi album song ngaji jeegom tan mi yaltini mixtape quoi single ngaji jeegom mi yoppi lewru ɓettindu ñalade mum joyi mbaɗɗa ɗum e les 5 youtube waɗi dow chaîne youtube One Alisco donc so ngayi fulfulde ana hen bambarankore ana hen ndesani bon ko puɗɗa yimde e joni ko ha talang ma aɗa wawi ko mbatta ko gonɗa e waɗande pulagu ko aussi par ce que sa yiiɗi hoorema a watti yimde ɗemgal ma aɗa jalnira ɗemgal ma holo jiiɗa e leñol he tan balluɗo Alasco yiiɗi ɓallinde jomum sérema walla an hoorema immiɗa tan toɗɗiɗa nde kaari jiɗɗa ko walluma e nder leñol fulɓe gonmi haalde a heeɓi ɗum walla a heɓani ballal taw bon alhamdoulillahi e ko mbawmi haalde ɗon tan mi heeɓi yimɓe balloɓe kam seeɗa seeɗa e golɗam won yimɓe balloɓe kam seeɗa seeɗa e golɗam ka fa hande wona no min hasindina e balloɓe par ce que mbiɗa mbawi wiide hande ana ɓuuri keŋŋen quoi alhamdulillah e golle o hande ana ɓuuri keŋŋe alhamdulillah min jetta Allah donc mais bon mi nani par ce que an aɗa andi jimɗi ma kewɗi mi nanata hen aɗa yima yimɓe mais mi nani a yimi ɗon Mari Diaw son Mari Diaw goto a yimi ɗum est ce que Mari Diaw o hokkuma kalis walla a ƴimmi tan par ce que Mari Diaw hande ne tina e leñol he jimɗama walla ko addama yimde Mari Diaw bon Mari Diaw ko waddande kan yimdemo vraiment mi nani inde makko lobbere e leñol ngol sanne inde makko lobbere wonno ko nammi sanne ɗum tan nanɗa mbaɗɗa capté tan mbaɗanɗa musique capté tan ngam mi son quoi fawtinani o tinay ka hande ka miɗa miila o heeɗike musique o kanko hoore makko inchallah Mari Diaw mi nani inde makko lobbere no feewi yimɓe hewɓe haalni kam haala makko vraiment mo walla leñol makko mo yiɗi leñol makko no leñol makko yarta yeeso fou noon o wallirta ɗum mino hooran so wona ko mbawmi ko tan gaɗanmi mino hooran yidde leñol muɗum kañi somi yii neɗɗo yiɗɗo leñol mum yiɗanɗo leñol mum ballo leñol muɗum min ɗum miɗo huyana jomum sanne quoi miɗo yaltono jomum sanne bon wala ko mbawmi waɗandemo ko mbawmi waɗandemo wonno nadde studio yaltinanamo son waɗanimo morceau goto typique dow réseau sociaux kuña karnaɓe mbaɗi téléchargé toɗɗoyen ɗum Mari Diaw heeɗo Alasco no Bamako ha alaso ko ɓamɗa musique hande a heeɓi hen ko haysoko nogoso kam walla moto walla auto walla ha hay hunde a dañani taw ala fo nodduɗamo tan wi petit aɗa hande ɗum ɗo wala ko jimi banggal ɗum gata fonde gon haale taxi ka ɗon kam mbiɗa wawi ɓamde sanne sarkat le taxi ka ɗum ga golla taxi tan gonɗa quoi le taxi tan gonmi tafo mais kulle ɗe e jungo Allah woni inchallahu rabbi yalla faabo so goɗɗo yurliki men ɗo naari tippi men le hunde wotere ɗum tawi ko mbawɗa donnude ga fes laati néguiso lobbo goto ga ana ɓuyta koyɗe usta lawol ko nogosode ɓuuri néguiso ɓuuroɗo sa par ce que essence en tiiɗi gazol heɓataka néguiso ɓuuri ɓe néguiso ɗo yimɓe ɓooye muɗum ko gillat ɗon e néguiso cee gallo nafaka doɓe voilà siftinori kam galon nafaka doga anga cien fo ha galon nafaka mbaɗa won penanɗoma walla won penanɗoma o jimɗa ɗum walla hande hande adno o dow pene ɓaleje jooɗi dow muɗum wallahi ha non mi calculan tan hokki kam ɗum ka mi ƴeewi tan miɗa andi yimɓe hande sa ɓangi temdere a tawan capan jeenayyi jomɓe fo haala muɗum sa ƴeewi tan feccere haala e muɗum ɗi fo yo fenade voilà goto tan tawta o ka so haalnima haala fo ana suppi ayi ɗum waddani kam mbiɗi wallay gallo nafaka dogo koy mais musique nafa an fanɗi ley pende sanne ndeysaan aɗa wawi yimande ha yiɓiyankoɓe nana ɗum gallo nafaka dogo an gacci hen fo sisa an cité cien fo gallo nafaka dogo an gacci hen fo haali kolo si tigui bete cien fo boña dana versi tiguma minelli dana togo tiguma turu sera sabu jugu minu mi lasuki bila kuma jugu la me etena ne soro gallo nafaka dogo koy etena ne soro gallo nafaka dogo ce sawalisa d'accord mbalte de sera
donc darnanga sana ɗum joni mi espérance an utti sanne no portiri ni yiɗa garde tan yimɓe ɓettinde jonka comme ko gonɗe e muɗum ko ɗum jate won dow he eɗen mbawi haɗude ɗo ɓettinen question ngaji ɗi yaade yeesa bon tour sera vestitigima bon après joni ko sabu jugu minu mi lasuki bila ma jugula d'accord donc munu ɓe mine sa tourtena se ema quoi tour sera sabu jugu bon ɗon joni mbiɗa wawi firtude seeɗa tour sera sabu jugu minu mi lasuki bila kuma jugula ɗon no yimɓe woɓɓe an toon so wonde min jaltini ɗum ne nde hawri bisus rabande nanggande bon tawi no kanko nanguirani yimɓe kañum yimɓe ɗuma provoqué life makko provoqué quoi bon so o base muɗum fuu dow actualité on ɗon wonno quoi d'accord ɗum wakkati actualité wonno toon o voilà bo ñaddano vesti tuguma bon ɗo ka jogui veste ngaji ɗi teddinte quoi veste ngaji ɓe ɓuuri teddine nanguete ɓe ɗum joni e inde ɓe tan nanguete ayi on wakkati on actualité wodno quoi on wattu wodno o saa ko joguiɓe inɗe tan ha nalankoɓe tan teɓɓittano han voilà bon sa yimɓe toño minen dana e tour sera sabu jogu yimɓe an toon ɓe wala haaji fuu kina tawe ɓe darante probléme tan ɓe hokke ko fitina ndeysan fitna tan woni koɓe tewta kamɓe ka ɓe hillaka ko moƴƴi ɓe jiiɗa moƴƴa donc kamɓe waddanta neɗɗo probléme sa waɗi concentré dow maɓɓe wona itta jate dow maɓɓe quoi machallah voilà bon sendiri ɗon mi salmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe haaliyankoɓe kala to mbawi wonde wonirde mi salmini Aldia guila ɗo ha Sénégal eɗo gollum wonno Mali e min keɓani yudude mais mbiɗa salminamo guila ɗo ha Dakar mbiɗa wiyamo Diallo Diouf bon Alasko so ɗum diri ɗon holli musique tan mo mbawɗa yimde yimande yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV c'est à dire que ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fulla e barke rendiɓe juuɗe mumen e ɓerɗe mumen e koyɗe mumen pour gam wadde guesa Pinal TV ndemi ɗum coñi hen hunde ko gandanɗa émission foyre nalankoɓe pour yaltinde ɓiɓɓe nalankoɓe yimmoɓe pour yaltinde nalankoɓe halpulareɓe ittude mon e niɓɓere pour onon ne jeeɗon ne heddiɓe jirata ni holko mbiyataɓe hen bon ko mbawmi wiideɓe tan yo Allah yoɓuɓe yo Allah won barke e golle maɓɓe fa hande vraiment kamɓe joddi maɓɓe wala e jungo neɗɗo quoi minen artiste surtout minen artiste en ɓe minen kam min ngala joddi maɓɓe quoi min mbawi wiide ko Allah yoɓɓe vraiment idée maɓɓe idée lobbo koɓe goni e muɗum ko ana moƴƴi ana walla leñol ana nawra leñol yeeso so wona kamɓe hande artiste en hewɓe yiyatake so wona kamɓe hande e kulleji kewɗi ana waɗe banggal fulɓe yiyatake bon vraiment jowtango ko joganimɓe ko kaddi wala hen quoi mais a jowtanɓe mais a yimanamɓe seeɗa tan Pinal TV hay soko seeɗal tan seeɗa par ce que ka créateur quoi aɗa ñande foof ko technique o koko fiyatuma e hoore tan fiiɓe ɗo seeɗal tan joni kay a waddi golle seeɗan de par ce que ko annimi fami yimanaɓe ko ana e hakkillam no mais muñcoɗen seeɗa a wara heɓa son mum complet jaati quoi son complet tigi pour Pinal TV son pour Pinal TV d' accord paden ɗum hono no son Mari Diaw mbasa jejjidde voilà mbasa jejjidde hen Marta Linda kam ɗo bamara ɓe wiyata ni bal kam wulli ɗoro hara ko immo tan holla ko woni ko timɓe mais mbasa jejjidde hen Marta Linda noon mbiya ay soko inni grand sére anka faysa indaka wala ko bonnata no anda indema ne yetti hande ɗo haalantama mali caggal muɗum fuu Marta Linda no neɗɗo wawa andude ɗo inde muɗum haaɗi quoi yimɓe ha wawi haalandema quoi sona ɗon andu hande ɗo daranɗa e leñol ngol ɗo indema ne ɗum toon yaari indema no mawni en sanne aɗa anda machallah aɗa e golle lobbo machallah inchallah wona haalde yeeso ma golle ma o ana wela kam min hooran gilla Allah fecca e jiidem quoi mbiɗa yiyanno vidéo ngaji ma mbiɗa yiya ko gonɗa e muɗum ko ana wela kam min ɗum mbimi toujours min ka kala mo jimi ana walla leñol muɗum ndisani vraiment jomum mbiɗa huyana ɗum fa ala kaddi ko ndisani ayi woni bik vraiment yo Allah wallu fa hande tubakoɓe wiyata minen ni min janggat bonne continuation ɗum nde kadi koye jangde jeeya par ce que mono foof kono jangguirni kono famirte ni ko noon e gartan kadi ala
Alasko one. Alisco. Min nafu ben. Man nafu wutu kam Alaxo. Min ngam anda ko na min nyandu nyanta wiete no Alaxo ka fu mi anda. Dum buru mildi kan wayte be nyandu on dan to nyaamu dan wi Alaxo. Bon mere yima da wada mogo wiete ko chatre. Hada way jalnika mais joni base ma o ko musique o tan walla didi fof irtodirta. Bon burum basate joni ka musique ni. Mais arandi comédie o minen ka miden ni ko meden wawi wadde dum min jalna yimbe dum mais musique o burum wadde concentré dum kam haali ko gila wana hande. Comédie o ka wana golle yonno ni enama tiddo bangal am fam wada occupé mudum ka comédie o ka jodi ke sedon tan dan ko ngamme ko yewtinta yimbe ko ndeysaan ça d'ailleurs devant la public c'est très facile voilà jalla yimbe be haddide musa quoi voilà mais d'accord mais musique o wonno hunde jati donc parce que ta tayki ke min horan e hakillam fay musique pour dépasse quoi musique ça wi a wadan dépasse mudum c'est comme defude coorde defude maafe tan quoi randi maafe yon hewde ngiñi ngaña fu wala ko mais so coorde a honka hen jirndi tan piya hen nyama e goddi bettuda donc musique ko non wade musique a defa nyirndi serra lakaten defa an heewi ñin nyama quoi affaire ngay mudum na tiidi sanne yalla faabo ha joni mais mais ko halama ka holla tan burda yiddi ha joni ko musique ko burda yiddi no musique o parce que musique o musique o an wala kam sanne ndisan musique o ka air fu mu taw air fu mu jodim atan dan ko hawrnan me machallah bangal musique o machallah boy midi muya wadde dum mi hebay non no ngadiram mi dum fa waro mi natumi en fa jonka mi jokke donc lawngol tan yalla faabo yalla newnu lawol kadi to jidda yettuyade ton ya Allah ya baraka salatul fatiha yalla yettine ton ada yidana dum kada da duwana kada da wallite hen kada da yaada hen kadi e mais mi wadino ma poser question goto ha en diwi mo toujours mami arte makko est ce que Alasko immima pour ngam yaade to bibbe fulbe be ganduda wawbe wallude pour dartude ballal balle kam be yidi ngabbude musique be yidi wonde international wallahi meeɗa immade mi yaha fayto neɗɗo gooto mi wiyade wallam ni ennema miɗa waɗi ni ennema ka wona yono wayde yidde ballal de miɗa yiɗi ballal mais so mbiyama kaalen ko woni gonga hen ko on relation wara e an fam immomi naata yimɓe quoi min kani miɗi golla ɗo semban o haaɗi ɗo miɗa golla e ɗum ɗon jiiɗo kam gollan ana wela ɗum ana yiɗi wallude kan ɗum fou an wawi heɓude solution no hewtira kam walla kam mais wona yono wayde yidde ballal de miɗa yiɗi ballal kam mais immade mi yaha to neɗɗo wallam ni e nemnimo tu vois gonɗa tan wadde koye e doole ma hakke ko mbawɗa hen hakke ko mbawmi garɗo kadi wiide walluma fi sabilillahi sababude leñol ngol pour gam ɓamtoɗa kadi a añani ya rabbi ana wela kam voilà bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe aya o Pinel TV émission mon foire nalankoɓe ko ɗum mbi mon toujours mami addam mon ɗon nalankoɓe moɓe ganduɗon eɓe mbawi koɓe mbatta koɓe jiiɗi koɓe mbatta ko mais toujours ko ɗum min mbi leñol ngol wawata yaade ga ballal nalanki wawata ɓamtade tanke wallaka onon wonɓe toon oɗon mbiya ɗon jiiɗi leymu ɗon jiiɗi koye mon tanke nalankoɓe ɓamtaki windiyankoɓe ɓamtaki haaliyankoɓe ɓamtaki leñol ngol wawata ngabbude dow ha joni eɗen duwotat yalla faabo yalla ɓamtu men ɓamta leñol ngol yalla suur en suura leñol ngol toujours koye e leñol he gonɗen e kabaru mum ɓeydude hen kasen mbawi famude woɓɓe jataki yono jimoɓe yono ana jogui darde quoi tawe jimoɓe wawi yettinde leñu ɗengal quoi ɗengal ngal pour que saako aduna nana sa tawi kiki enen jaati so ƴewama le malɗo mi wiya yonono ni artiste en mi wiya woɓɓe ni en ndemi yono artiste en mi anda no wiram mi artiste mi bangal musique rap ɗo wiya artiste mawɗo le malɗo nder malɗo wi ko halpular mais sa tawi kiki walla goɗɗen ɗum ala e nder leydi voilà mais sa ƴeewi leyɗe piliɗi en ɗe ana toon quoi pourquoi parce que ɓe mballa quoi eɓe mballa hen quoi mais enen ɗo e première fois jate wala dow hen sanne joni ka yimɓe fuɗɗi famde miɗa yiya miɗa waɗa jate muɗum sukaɓe hewɓe ana yiiɗi musique o hande bangal sukaɓe mais ɗo joni on no golle o ɗum ɓuuri tidde
leñol wawata ɓamtade ga nalankoɓe so ɗaccana hakkillade won e nalankoɓe men leñol ngol ɓeyto tan ko nuskude sa a daari a dartini Sénégal walla Mauritanie walla Guinée kala nalankeɓe ganduɗa walla Niger ɓiɓɓe fulɓe yimoɓe jogui toon nalankoɓe mawɓe e nder leñol pulago fof kam ko pulago foof ono ferde et aussi mais ce qui est probléme ko ɗo e nder leydi Mali on contane nalankoɓe mon on contane yimoɓe mon bandiraɓe jiiɗaɓe mbaɗa kadi hanɓe wallude ƴimmade en cirñino poto daro darde mumen pour gam yimoɓe yimyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe jiiye ɓen kadi mbaɗani darɗe mumen ko ɗum waɗi toujours arne maayo ɗo to leydi Mali halko ɗum tagui Marta Linda e hoore mum wadde créé émission foyre nalankoɓe dit en français lumière de artiste mbiɗa waɗa yimɓe hewɓe invité mais ɓurmi wadde basé koye halpulareɓe jimmi ko nalankoɓe men jiiye jimmi koɓe mbaɗe affiché jimmi koɓe gona international ɓe jiiye partout e nder aduna he ko ɗum ñagotoɗen Allah ha joni yallah faabo windiyankoɓe ɗacce mabɓe hakkillaji yeeɓiyankoɓe ko ɗum mbiyete ɗon toujours e wan alasko wan alisco e gartan mbiɗa wan o ko yettode mais min o mbiɗa miile wan o ɓeydiɗa waɗirde hen wan o no wayno anglais wona ko go o donc ha goto on wan jaati wono ko gannomi mais wan o fordi e jamboran katen quoi donc mi ɓeyda hen tan laato laccire kosam joni bobo o won miijunoɗa wadde ɗum an forde laccire kosam ko an hawrsan machallah hawri kadi yoddi hen kadi foti hen kadi walas ko holko jimanta yeeɓiyankoɓeɓe haade men addude dernier men question jimanaɓe tan ɓe belto oɗo woni Alasko avec Marta Linda émission foyre nalankoɓe jimaɓe jimam belgol haade men uddude haala ka waktu o yoni d'accord probléme fo wala hen bisimilla mi warda e moɗon deuxiéme couplet o no gaɗɗa fo adatta sarde yimɓe ko kalla fo adatta sarde yimɓe no gaɗɗa fo adatta sarde yimɓe fay so RFI na yawi fota woɓɓe hinna haaje ma giɗam tinna e golle ma giɗam femi andamara bonna indam e jam seeɗa jaa e jototo gonga o aran star boy waɗe shisha o aram ngare pijam sukaɓe ngare pijam jalen ngare pijam fansuji ɗi ngare pijam aduna e sahanan goto fu e wattu mon ndeysan joni ko bito tan manquiɗo so bito arino tan mbattallinɗa a lewotoɗo bito tan manquiɗo joni ka bito wayno ko ñiiri peewi joni ɗum maafi on waɗaka hen quoi ndeysan machallah ha voix ma o e hoore mum hani dillini yimɓe ndeysani machallah bon Alasko mi rokkuma dernier mot holko mbiyata yiiɓiyankoɓe windiyankoɓe leñol halpulareɓe holko mbiyataɓe haade men uddude haala dokkaɓe rouvard e haalande kala pulloɗo tawra fo tinnoɗen e leñol meɗen gaɗe hoore meɗen valeur e ɗengal meɗen ngal fati jeeɓoɗen ngal nde tawa fuu goto fuu tinno e ɗengal muɗum waɗa ɗengal muɗum valorisé neɗɗo wawa tata few woni sowona hoore muɗum so a yoppi ɗengal ma a haali ɗengal gongal a ñayri ɗengal gongal wattama ngal ɗon on si wattama on si quoi ndeysani ko gonɗa ko tan gonɗa tinnoɗen ñayren ko gonɗen ko ballen leñol meɗen yaara yeeso ballodiren nanggodiren kokkodiren juuɗe kokkodiren hakkilleji pour que leñol meɗen ngol ɗum laato no jiɗirɗen ni fa hande eɗen jogui sembe affaire ngaji men kewɗan moƴƴi ka moƴƴigol timmata so en ballodiri fa hande ɓuran ni quoi vraiment min mbiɗa weltani e Pinal TV golloɓe muɗum foof vraiment e télé moɗon non min kam wala jotan kadde muɗum quoi no min e hoore men wala komin wawi latade machallah voilà donc toujours fa hande yo Allah nawru yeeso yo Allah ɓeydu doole mi salmina an ɗum mbiɗa weltanima salmitama ñaganama walluɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe windiyankoɓe e haaliyankoɓe kala on calminama ɗo mi salminima Papa Damour guila ɗo ha kala bankoura essaye mi wawata wadde émission taw mi salminani papa yam tous les jours mo wiye kam Binta mi wayri yiide me télé mbimi papa
wona ñene fo émission ngam yaltata de ko ñalɗi waɗi danga waɗon patienté ha émission o ar tellement ko mo yiɗi koddo o e télé makko he o salminama kala to wawi wonde wonirde mi salmini kadi Dawda Bugunaɓe toujours rewɓe mawɓe fulɓe eɓe jiya kam e télé eɓe nodda kam mareta mane émission ma o yaltata mane wattanima ne wattatandani bon ɗum fof koye yidde jeeya ɗum fof koye wallidde jeeya fadi ne hokka amen courage pour ngam ɓeɓa mijotako ne darma e réseau taw ne jiima taw ko rewɓe nayeɓe joɗiɓe tan ene birda ene darma e télé ne belto haala nodduma eɓe calmina kala to ɓe mbawi wonde e wonirde e nder leydi Mali e caggal Mali mbeɗa salmina 100% pour guila ɗo kadi ha France mbeɗa salmina kadi debbo ñeeño jontaɗo soko on woni Mbo Aminata Samba waɗi jalande mum e nder leydi Mali e nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie ko international ha joni omono honka ñalande makko toon to France mbiɗa wiyatmo Seydi Mbo makko kala to wawi wonde e wonirde émission moon Foyre Nalankoɓe mi salmini moon mi juurima on mi ñagani moon Allah moƴƴere enen gongol inchallahu rabbi au revoir merci beaucoup.